Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira mon hande ko ñalawma alarba hawri ko nogas tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis dabɗen ma en dutto kadi campagne électoral ƴeewen kadi hono kanko Kamala Harris kanko Donald Trump holkoɓe ko haalate ko fate mabɓe habaruji men international ma no en toon to Palestine hono kamɓe Arabie Saoudite ɓe gullitima Nations Unies oɗo sahaa joni hono kamɓe jeeyaɓe laamu Benjamin Netanyahu surtout yamne kamɓe juufen ɓe violi loi international naddeɓe toon to Juma al Aqsa cakkitorɗen habaruji men international ko jokkodirde Tijani Niang e Foutangue Diaw ko fate coftal ɓalli ko ɗum won titre joni ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en ngal desoji muɗum joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen gardidi men ndi toon to États-Unis puɗɗorɗen ko siwtindan tan ko heddi e woteji hande oɗo ñalawma jaton ko balɗe 13 ɗum noon e wayno ko woteji ɗi mbaɗata ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi siwtinɗon tan e wayno ko candidat ji ɓurɗi haalede oɗo saha joni ko candidat républicain hono kanko ancien président Donald Trump e candidat démocrate hono kanko vice président Kamala Harris donc ɓeɗo ɗiɗi jiiɗi foɗodirde oɗo saha joni ko fati ardade e États-Unis candidat defɗen ɓurɗo haalede ko jiiɗa e mabɓe ko biyeteɗo Jill Stein on ko ɓuuri famede tan ko so tawi woteji makko keewi hawna ko ɓurata bonnante ko hono Kamala Harris won état ji noon e wayno ko won inde makko to ala hen ko wayno Ohio o wawa wotanet toon won état ji goɗɗi kadi no wayno jamirani jaɓani candidature makko kanko Jill Stein donc jiiɗa ɗum noon e wayno ko kanko Kamala Harris o hiiri hande ko toon to Pennsylvania ene wayno ko invitinoɗo pour toon ko wiyete town hall noon wirti ko kanko Kamala Harris o wara taw ko journaliste uji présentamo kono ene waɗi ko yimɓe wonɓe ɗon arɓe yebde ɗum ko kañumen posatam question ngaji e nder ko namdama gueɗe kewɗe surtout yenna caggal nde kanko hoore makko nde o haali wonde ko hono kanko de Donald Trump ene wayno ko yimɓe liggoɗinoɓe makko guila e ministre uji makko défense ha e affaires étrangére ha e conseil ji makko ha e yimɓe woɗɓe ɓe ganduɗa takkinoɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ko fasciste firti wonde ko so tawi o laamima o yiiɗi wonde ko dictateur hawnaki barowo yimɓe hawnaki kadi joguiɗo sawru mo fiya mo kala mo weltani muɗum donc ene wayno ko kanko caggal muɗum kanko Kamala Harris o namdama namde kedi ko fati immigration ene wayno ko o jaɓani rokkude tan jaabuli ɗi ganduɗa hen yimɓe heeɗi ɓe jiiɗi kono o haali hen o wi wonde ko so tawi yimɓe républicain ji ballino laamu mabɓe guila nde fuɗɗi nde par ce que ñalawma gadanoɓe gaari ɓe gaddi ko peeje no ganduɗa hen no frontiére uji ɗi ndenira e kadi holno yimɓe liggotoɓe tan hono ballira e ɗum kadi ɗum woni ha ñande ha ko sakkiti ko hen hono nanodiral bandungal hakkude républicain ji e démocrate en e indépendant hono kanko Donald Trump ngal sali républicain ji wiyo jaab ɗum o ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe républicain ji goni caɗele haɗɓe ko fati immigration yo règle haali noon kanko Kamala Harris kadi o wi wonde ko laamu o ko so ari d' abord ko sertaɗe laamu président Joe Biden o haali gueɗe kewɗe ko fate hen so tawi o ari holko jogori wadde hawnaki wonko jogori continde e ko kanko e laamu makko kanko e président Joe Biden ko puddino ko kono won gueɗe kewɗe o haalata hen ko fate laamu makko no wayata o haali hen kadi ko fate surtout yen haare wonde oɗo saha joni toon to Palestine kanko Kamala Harris debbo goto namdimo taw oɗon debbo kadi ene wayno ko goto yimɓe ɓe ganduɗa hen origine muɗum ko leyɗele Arabe ɓe wimo wonde ko kadi ko vote muɗum fawi ko holko jogori wadde so tawi o heeɓi laamade e wayno o wi wonde ko d'abord ko yimɓe yo paam wonde ko hankkadi ala foof mo wawa famde wonde ko yimɓe warateɓe toon to Palestine to walla toon to Gaza to hankkadi ko hunde ɓurtude e kadi caggal nde gardinoɗo Hamas nde wara nde hono Sinwar mayde makko ɗum kadi ne foti rokkude
haqqille hono kamɓe haɓeteɓe toon ɓe surtout en Israël pour wonde yo guerre o dartu e kadi yimɓe nangaɓe walla dahanoɓe ɓe gila ñen jeeɗiɗi octobre e kadi yimɓe miskineɓe gila boniraɓe ɓe mbawa wallede holno gurdam men fewnitira ɗum ɗo fof ko hunde nde toppiti hen oyi ɗum noon en wayno ko hen ɓe goni oɗo saha joni en wayno ko omo ɗamini Israël e Palestine naɓe ma mbawa rentude mbawa famde goto men fof ko en poti famde il faut ko gonda il faut kadi ko mbawa famodirde donc wi wonde ko kadi ko jogori wadde ko fortude kadi wayno ko Israël no Palestine tawno joga indépendant mum état mum indépendant toon to Palestine ko jiidade mum hono kanko Micco Makano e nder kadi nde foti journaliste uji hannde o haali haala kewka haala kan o wi wonde ko maga ɗum noon ko slogan mo kamɓe Donald Trump ɓe jogui o oy ko hunde nde wona ko hunde nde moƴƴani o kadi ene wayno so riguen no wurno hannde riguen reconnaissata hono Donald Trump politique muɗum o waɗato ɗum noon ko kanko Micco Makano haali ɗum noon yiyama ɗeɗo balɗe kewɗe e haaluji makko ne jaltine surtout ene caggal nde deftere windetede ko fati mémoire makko omo haala hen gueɗe ɗe ganduɗa bonɗe patuɗe Donald Trump e surtout kadi kanko hoore makko heftinde hen walla kontinde ha hande wiide wonde ko Donald Trump ko kañum woni responsable kala ko waɗi ñande 6 janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas goo e wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde hawnaki est ce que kanko wona par ce que kanko woni hen kadi koye yaltude Sénat emo wonde kadi wonta o jogorama wonde candidat walla ko gongira e gonga ko gonga makko haalata sifti ɗon tan ko kanko Micco Makano ko kanko wonno sababu hono Donald Trump wasi empêchede par ce que nden ko kamɓe joguino Sénat e siftinde kadi wonde ko joom suudu mo kañum hoɗum jeyanoma e gouvernement Donald Trump donc démission ko juste hadde jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas goo to banggue Donald Trump en wayno ko kanko vice président o cuɓaɗo JD Vance sénateur JD Vance e nder kadi haaluji walla e nder potital ngal yano toon to Fox o wawi kanko hoore makko artude hande défendude kadi Donald Trump haaluji ɗi haalata surtout ko fate wiide wonde ko ennemi ji walla añɓe muɗum goni koye nder leydi ko ɓen ɓuuri hulɓinade ɗum noon taw ɓeɗon añɓe kadi kanko Donald Trump o haali hen won démocrate en ko wayno Adam Schiff gonɗo jeeyaɗo toon to Californie e kanko Nancy Pelosi en wayno ko kanko JD Vance o wi wonde ko Donald Trump d' abord ko yimɓe paam ko neɗɗo mo ala ko wilte filtre ɗum noon firti wonde ko haala ko hen wona campagne traditionnel no yimɓe gurni donc kala ko neɗɗo namdima ko ari haqqille makko ko ɗum haalata ko ɗum waɗi ko ɗum welni campagne makko no e wiide makko kanko JD Vance ɗiɗon haaluji noon e wayno kadi ko kanko kamɓe média ji goɗɗi ɗi hen ɓe biskiti ɗum comme quoi ko ene wayno ko kala nde Donald Trump haali ko boni ma wodde toujours kamɓe républicain ɓe gara ɓe mbawa défendre ɗum pour wiide wona ɗum yiiɗi wiide wona ɗum fonno haalde yimɓe pamani ko yiiɗi haalde ko donc ko yiya ɗeɗo balɗe ɓe nuni hono kene won hakke temedere e hunde neɗɗo taw ko yimɓe ganduɗa conseiller ji makko kanko Donald Trump gonno walla ko ministre uji makko ko yimɓe hohoɓe ganduɗa ene so kaali hunde hawnaki nane ko ɗum démocrate en gaddata haalluji men pour sifademo kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon koye campagne jeeya ko ɓuuri hewde e ɗiɗo état ji surtout ko wayno toon to Georgia ko wayno toon to Caroline du Nord toon to Pennsylvania en wayno woteji déjà puɗɗima ko fate woteji wiyete gardinaɗi donc ene wayno ko ɗiɗon woteji hiisa hen hawnaki kamɓe démocrate en ko kamɓe ɓurata wawde arde wodde law ɗum noon andaka taw holno ɗum jogori wade kono noon ñande 5 lewru novembre nde en wayno kadi ko laamu ngu nene fewnti oɗo saha joni kala nokkuji ɗo warte eɓene mbaɗi hen dadiɓe ɗum noon kadi toon to Washington kadi hawnaki kadi ma yimɓe militaire uji jiiya toon taw koye kewenti pour rende congrès habaruji men international toon to Moyen-Orient toon to Palestine e surtout kamɓe Arabie Saoudite ɓe ɓernti lettere fade Nations Unies ɗum noon ko wullitade oɗo saha hono conseil de sécurité Nations Unies yo ƴeftu ko yacci lawol fade Israël e surtout caggal nde ministre muɗum toppirde ko fade sécurité biyeteɗo Itamar Ben Gavir yiya wonde ne naati toon to suudu wiyeteɗo jama biyeteɗo Al Aqsa e wiide mabɓe kamɓe Arabie Saoudite ɗum ɗo ko violation jaɓodiral baɗngal ko fate en oɗo nokku hono kamɓe juif en ɓe narta hen
ɗum noon ko jaɓodiral international baɗangal ko adi hitan ujunere temedde jeenayyi e capannayi e jeetati ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko kamɓe Arabie Saoudite kadi ɓe mbi wonde ko conseil de sécurité nations unis ko yaaci yo wat noddu Israël wi ɗum wonde ko ɗum ɗo ko toñangue ɗum ɗo kadi wonde koye violation droit international violation surtout ene diine islam nokkuji muɗum ɗofta puɗɗi ɗoftede hay ɓe potani nadde hen e ɗum ɗon kadi o wi kadi ko violation kadi wonde ko civil en waɗateɓe toon to Palestine ɗum ɗo fof foti wonde ko e wiide mabɓe kamɓe Arabie Saoudite wonde ko cessez le feu ne foti wadde ko yaaci kamɓe Arabie Saoudite kadi ɓe mbi ɓe condamni kadi oɗo saha joni hono yimɓe settlere ɗum noon ko juif en naatoɓe nokkuji walla guese janane e walla terrain-ngaji janane kefta ɗum e surtout ene naddeɓe toon to nokkuji taaride toon to Juma al Aqsa pour wiide ɓe maha hen nokkuji mabɓe ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en ko no e wiide mabɓe kamɓe Arabie Saoudite ko violation loi international violation kadi jaɓodiral humanitaire baɗɗangal hakkude dadiɓe Israël wonɓe toon ɓe occupy leyɗele janen e autorité ji mabɓe ɗum noon ko haali ɗum ko ministre Arabie Saoudite toppitiɗo ko affaire étrangère donc sifti ɗon tan e nder ko nanodira hakkude ɗiɗo diineji tati gonɗi toon to Israël walla toon to Jérusalem ene wayno ko oɗo juma biyeteɗo al Aqsa o kamɓe to banggue julɓe to en kamɓe juif en e chrétien ɓe narta toon to banggue juif en to julɓe jahata toon to banggue chrétien to kadi leƴƴi goɗɗi kadi hay goto fotani nadde hen ene wiyola ɗum woni nanodiral kamɓe Arabie Saoudite koɓe kalata oɗo saha joni kanko noon oɗo biyeteɗo Itmar Ben Gavir en wani ko kanko ko juif ɓurɗo wawde toñde surtout ɓurde wawde ñaɗande ko fate palestinaɓe e kadi on wayno oɗo saha joni ɓurɗo kadi wonde haalde haalluji wonde ko ene wayno ko Israël jeeyi nokku o foof ɗum noon julɓe potani wonde hen surtout arabe potani wonde hen ko kanko kadi woni ene wayno ko menace ɗo hono Benjamin Netanyahu so tawi tan Benjamin Netanyahu jaaɓi nanodiral pour ko fate cessez-le-feu kamɓe juif en wonɓe gouvernement muɗum maɓe jaltu donc andaka noon hono kamɓe conseil de sécurité et surtout yenna tawde kadi Israël ko États-Unis woni ɗon toujours ne défend ɗum toon to conseil de sécurité andaka surtout yenna tawde kadi Arabie Saoudite ko leydi kadi kamɓe Israël eɓe jinno jokkodirde muɗum ɗum noon ko guila tan kanko Donald Trump dewlamide ha oɗo saha joni so tawi Arabie Saoudite fuɗɗima wullitade ɗum ɗo hawnaki ɗum ɗo kadi ko uure nde ganduɗa kamɓe Israël ɓe jiiɗa ɗum ɗon ɓeydo mawnude oɗo saha joni toon to Turquie on pettoje mbaɗi toon to Ankara ɗum noon Ankara ko capital e ɗum ɗon sibabude ɗeɗon pettoje ne wayno ko yimɓe nayo au moins ko famɗi fof yimɓe joyo maayi hen kenen wona nogas ɗiɗi neɗɗo gañima hen ɗum ɗon waɗi hande mercredi nogas e tati lewru octobre ɗum waɗi ko nokku walla ko yeeso nokkuji mabɓe kamɓe Turquie ɗo pewnata ko fati kala ko wiyete défense ɗum noon e wayno haalde ɗum ko ministére mabɓe toppiti ko fati intérieur biyeteɗo Ali Yerli Kaya caggal mum ne wayno ko kamɓe laamu Turquie en wayno ɓe tekki oɗo tekki waɗi ndeɗo bonnande ko parti biyeteɗo parti des travailleurs de Kurdistan ɗum noon ko PKK caggal muɗum en wayno ko ɓe mbawi bombude e position ngaji oɗon parti toon to Irak e toon to Syrie tugnade ko radio France international cakkitoɗen ko toon to Ukraine hono kanko ministre toppitiɗo ko fate affaires étrangères non ko ministre kessotonomaɗo hono kanko biyeteɗo Andriy Sybiga en wayno woni koye jilloɗo sa joni leyɗele gonɗe banggue wargo ɗum noon ko leyɗele Afrique ɓuuri hen hewde e kadi leyɗele ɗe ganduɗa en pour beele ɓe mbaɗa ko wiyete promotion won intérêt ji mabɓe kamɓe Kiev ɗeɗon leyɗele surtout Afrique naaɓe ko guila attaque moɓe mbi wonde risinate maɓe ɗeɗon leyɗele jaɓani hokkude hen holko woni hen yiyande mumen ɗum noon surtout en ko par ce que ene kuuli lundade cehlagal ɓoyngal gonnogal hakkude ɗeɗon leyɗele Moscou ko ɗum waɗi kanko oɗo ministre affaires étrangères nomaɗo ko sakkiti ko en o waɗi jillu makko toon to leyɗel Afrique haalaka noon hol leyɗele ɗe o jogori yillade kono noon ko ɓuuri hewde leyɗele ɗe ko leyɗele kaaloje taw ko joti gonnoɗe jimadi France e gonnoɗe kadi jimadi Angleterre ɓuuri o jogori yillade d' abord cakkitorɗen habaruji men international ko jokkodirde Tijani Yang e Foutanki Diaw toon to Nouakchott mbawa rokkude en kadi holko ɓe jogani en ko fate coftorɓale ɗum noon Tijani Yang bisimilla
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio wol sare joni kabaruji men coftal ɓanni gadorɗen kabaruji men tournoi UEFA jubbinte to leydi Sénégal sukaɓe yaroɓe duuɓi 17 kiwidiral kihiɗe hannde équipe nationale mo leydi Mauritanie kiwidirno e nande mabɓe mo Guinée Bissau kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 deuxiéme sortie équipe nationale mo leydi Mauritanie jogori juude ko ñalawma aset sanga waktuji 15 hakkude mabɓe équipe Sierra Leone kiwidiral ngal jogori juude koto wuuro Thiès kiwindiral retard championnat mo leydi Mauritanie kihiɗe hannde to stade Cheikha Wulbodia équipe Almeri kañum heewidirno équipe FC Nouadhibou kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 ñalawma janggo sanga waktuji 17 to payi hojomaji 30 équipe Al Hilal ma heewidira équipe AS Douane jencude kiwindire Ligue des Champions kihiɗe hannde gasɗe ko ɓoyani ko kippu Atalanta kañum jaɓɓino kippu Celtic kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 stade Bressois kañum heewdirno kippu Bayer Leverkusen kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗekki 1-1 Lille kañum yeehe nder terre Atlético Madrid fi ɗum loggitete loggol gotol FC Barcelone kañum heeɓi Paul Gupaye dimgue yesso kippu Bayern Dominique logginayi loggol gotol Feyenoord Rotterdam kañum yeehe nder terre Benfica fi ɗum loggitete loggol gotol Manchester City kañum uni kippu Spartak loggi joyi ndiga Liverpool kañum yeehe nder terre kippu RB Leipzig fi ɗum loggol gotol e ndiga ñalawma janggo Coupe d'Afrique beach soccer hewɓe ne gandir ɗum tournoi dande maayo de demi-finale ko ni cifori ñalawma janggo alkamisa so woni midi 30 GMT kippu Égypte ma hiwdir nande mabɓe mo leydi Sénégal 13h30 GMT équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hiwdir nande mabɓe mo leydi Maroc kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde fof bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗum ɗi kabaruji jogon noon hannde ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko alarba 23 lewru octobre hitande ujunaji 20 yen mbaɗo jaam on jarama